be wasri takko sama yonito aina madi bunduto jante makam to kipu filaito baleji to same kon watu yoni hato kidira to bala gar bala hamadi bujet kon watu yoni hato bomfara gure hato silla ben jangar bindi kaburi ni kaptan balita ko dangal kula men ko koro ton to leji amater hanin te ko fate permanik mo leji amater nyam du jego bijo den don ko tidi ko yiki kida hande de furde yubne ton to leji angal tera to leji itali men ko fate seri ambo leji dali taw ko nyam du jego bi den don ko tidi kay ko yiki kida hande de furde yubne ton to leji itali to leji alma manal ko fate bunda sili gambo leji alma nyam du jego bi den don ko tidi kay ko yiki kida hande de furde yubne ton to leji alma to leji espan ko fate la nixan ton mole dia spanta banyak gede de bijok yang dan kotin ne kai koi ki gidane de su te ingir man hato amul badi odere pular yang tu di Eropa di ke ki gidan cinta banyak gede bijok yang dan kotin ne kai cagal de gasi ingir man artan yang tu di maja amul badi odere pular dan to lady Portugal man hal ko pate permelik bo lady Portugal yang gede bi dan kotin ne kai koi ki gidan de su te ingir to lady Mauritania de ke Mauritania to banyak gede nagase de bi dan kotin ne kai joki ne ingir de ki gidan ki gidan de ma de tonto dona jafrik man hal ko pati lig de champion african taw koy dimi final du tal mudum koy ki ki da hande yu binte tonto lady egypt musibe te du watan do be joni ja ayno den jam ñalle mon hetiyan ko baye weltare bibe fulbe andu dine ma fedde heblo sukabe afrique ñala moko mawnde no gas tati yar ko ma hitande udina jide no gas kaburuji me ciftal balli taw ko dem gal pular en bir ren ngar dindi kaburuji fu torden ko tonto permer league mbo leydi angleterre halen kay ko fate ñal ngu jego bijo den don potite ko ki ki de hande de yubinte sanga wattuji no gas e godi faana hojo monande e ruji europe dum non hawra tonto afrique bang hirnange sanga wattuji sappo e jenay di faana hojo ko aston villa kanyum tigi jabto kay le des united tonto leydi angleterre tonto permelik mbole di angleterre non hedaden ma den don potite jokku e nyaloma jango sa nga watuji sappo e tati fawdi hojomaji capantati wonande kay e ruji europe dum non hawratan to afrique bang hirnange sanga watuji sappo e go'o subaka fawdi hojomaji capantati hakkunde west ham united kanyum tigi jabto manchester city so enon ha watuji sappo e jeegom yoni ton to dowlaji europe ma den don potite jokku ton to permelik mbole di angleterre hakkunde kay ben don wetebe fulam kanyum tigi jabto crystal palace so e ha watuji sappo e jeetati fawi hojomaji capantati wonande e ruji europe ma den don potite kay de joku tonto permer league mbo leydi angleterre hakkunde kay manchester united kanyum tigi jabuto kay chelsea tonto leydi angleterre tonto permer league mbo leydi angleterre kiki jangono uda den don potite taw ko potite yubinte de e nyaloma jango tonto leydi angleterre hakkunde kay rebel pool mbo sadio mane kanyum tigi jabuto kay sheffield united tonto dingral anfield ngar rebel de pool sanga watuji nogas e go di fawan hay hojom wonande e ruji europe sen imi tonto permer league mbo leydi angleterre en birren ngardindi kaburuji men ciftal balli taw ko dem gal pular faden ko tonto seri ambo leydi itali halen kay ko fati nyalngu joy bijo den don potite ko kiki de hande sanga wattuji nogas fawdi hojomaji capande nay e joy wonande e ruji europe dum non hawra tonto afrique bangi hirnange sanga wattuji sappo e jeetati fawdi hojomaji capande nay e joy hakkude sa solo kanyum tigi jabuto fc torino e kiki jangono ma den don potite kay de jokku tonto seri ambo leydi itali tan non ko sanga wattuji sappo e joy di fawan hay hojom wonande e ruji europe dum non hawra tonto afrique bangi hirnange sanga wattuji sappo e tati di fawan hay hojom ko atalanta bergamo kanyum tigi jabuto sampdoria so ya wattuji sappo e jeetati non ma den don potite jokku tonto seri ambo leydi itali taw ko nyalgu joy bi jakkune kay genova kanyum tigi jabto inter bo mila e kiki jangono uda den don potite tonto seri ambo leydi itali taw ko potite yubinte de kiki di jango tonto seri ambo leydi itali ko hakkunde kay lazio mo rom kanyum tigi jabto kay bologna tonto dingral olympic ngar rom sanga watuji nogas fawdi hojomaji capande nay e joy wonande e ruji europa sen imi ma tonto seri ambo leydi itali ne birren ngarde di kabruji men coftal balli taw ko dem gal pular faden ko tonto leydi espain to leydi espain non ko di kay eden hala kay ko fati la ligue santander mbo leydi espain man yado e amadou badi hodre pular o wadne kimto ko fati en jencudi Europa League tiagal kande dan don potite yubina e kiki de hankin tonto dola Europe taw ko nyalgo gadami tonto Europa League saison hitande udina didi e nogas gaso hitande udina didi e nogas go cerno Amadou Ba jam nyallema ya wor seydi Diallo bi do pular ko non tigi kalten kay koy dawal gadanal ka ta ko Europa League jencudi potite e bannode kiki de hanki hitande udina didi e nogas gaso je hitande udina didi e nogas go sitay kay ala ko fali kiki de hanki onon tonto Zagreb ko Dinamo de Zagreb jabino Feyenoord kono non ko ndiga
odo kippu biteɗo Wolfsberger ko kamen tigui jaɓɓino mosqué jesigade mosqué ba, kono noon ko gotel e gotel ɓe gayniri Hoffenheim jaɓɓino Crevena de SCB Dan, ko Hoffenheim foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e ndiga Slavia de Liveres, ko kam tigui jaɓɓino Kangin, kono noon ko Slavia foli ɓe loggel gotel e ndiga Sporting mo Praga, kamen tigui jaɓɓino AS Athens, kono noon ko Sporting mo Praga foli ɓe loggui tati wondude e ndiga Cerno Mardello Leicester City, ko kam tigui jaɓɓino Zorian de Luhain, ko Leicester foli ɓe loggui tati wondude e ndiga Sparta Praha, kam tigui jaɓɓino Lille, ko Lille foli ɓe logginayi wondude e gotel Celtic mo Glasgow, kam tigui jaɓɓino AC Milan, ko AC Milan foli ɓe loggui tati wondude e gotel Macaptel Abib, ko kamen tigui jaɓɓino Karabakh, ko Macaptel Abib foli Karabakh loggel gotel e ndiga Bilareal to Madrigal, kamen tigui jaɓɓino Sivasspor, kono noon ko Bilareal foli ɓe loggui joyi wondude e tati Tottenham Hotspur, kamen tigui jaɓɓino Lens, ko Tottenham foli ɓe loggui tati wondude e ndiga Ludogoret, kamen tigui jaɓɓino Aswep, kono noon ko Arves foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e gotel Bayer Leverkusen, kamen jaɓɓino Nice, kono noon ko Leverkusen foli ɓe loggui jeego wondude e loggui ɗiɗi Apoel de Sava, kamen tigui jaɓɓino Slavia de Praha, ko Apoel foli ɓe ta ko loggui tati wondude e gotel Standard de Liège, kamen jaɓɓino Ranger, ko Ranger foli ɓe loggui ɗiɗi e gotel Lens Pozan, kam tigui jaɓɓino Benfica mo Lisbon, ko Benfica jekkiɓe logginayi wondude e ɗiɗi PSV mo Eindhoven, kamen jaɓɓino Granada, ko Granada foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e gotel PAEK, kamen jaɓɓino Omonoyen Scosia, kono noon ko gotel e gotel ɓe gayniri Napoli mo Kalidou Koulibaly, kamen tigui jaɓɓino Alkamar, ko Alkamar foli ɓe gotel e ndiga Rijeka, kamen tigui jaɓɓino Real Sociedad, ko Real Sociedad foli ɓe loggel gotel e ndiga Young Boy, kamen jaɓɓino AS Rome, ko Rome foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e gotel CSKA de Sofia, kamen jaɓɓino RSF Erkuluj, kono noon ko Erkuluj foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e ndiga Dunlan, kamen tigui jaɓɓino Molden FK, ko Molden FK foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e gotel Rapid de Vienne, kamen jaɓɓino Arsenal, ko Arsenal mo Pierre Emerick Aubameyang foli ɓe loggui ɗiɗi wondude e gotel Guido Poular, ko ɗum wonno ko ɓuuri tengdu toon to Europa League, ko musidɗo moon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Poular mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, toon to Europa League kikiɗankin équipe aji ɗi leydi Italy hen ɗiɗi kay heɓi polgu hen goto noon koko fola, ɗum kay woni Napoli mo Kalidou Koulibaly, taw noon ko toon to Dingral San Paolo foli ɓe kay ko AZ Alkamar baliyel gotel wondude ndiga, ha hande noon ko toon to dowlaji Europe heddo ɗen Amadou Ba di hoodere Poular yahen toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu jeegoɓijo koye kiki hande en ɗon potiɗe wuttede toon to leydi Espagne. Non tigui Seydi Diallo, toon to leydi Espagne la Ligue Santander kalten ko e ñalngu jeeɗiɗiɓijo ma Udit Jemma hano kikiɗe hano ko derby Valencia, noon udita hakkunde Elche, ko kamen tigui jaɓɓoto Valencia toon to dingiral ngal Elche, ɗum noon ko sanga waktuji jeenayi heure mo Espagne, ɗum noon hawra Uleri Bamba, sanga waktuji jeeɗiɗi ceerno Oumar Diallo, ñalawma janngo o noon ko football club Barcelona mo Lionel Messi, kamen tigui jaɓɓoto Real Madrid mo Zinedine Zidane, en paami kay ko classico mo leydi Espagne siftinde noon ceerno Oumar, ko ngol ɗo wonta classico gadano, ko oɗo biteɗo Ronald Koeman ko ari e gardingu football club Barcelona, wadde kam ñalawma janngo toon to kam no ko ngol ɗo wonta classico muɗum gadano, wondan wona tan oɗo biteɗo Ronald Koeman woni toon gadano, caggal kam heɗen gandi oɗo biteɗo Pjanic e oɗo biteɗo Pedri he wondude he oɗo biteɗo Trincao, kamen fof ko classico gadano toon to leydi Espagne, ɓe jogori fettu ñalawma janngo potital ngal noon watta ko sanga waktuji nayyi, ɗum noon hawrata ko ermo Espagne toon to Uleri Bamba hawra waktuji, ɗum noon hawra toon to Uleri Bamba sanga waktuji ɗiɗi ñalawma, ko on waktu si yawti noon ko hakkunde Osasuna, kamen jaɓɓoto Athletic Bilbao, ɗum noon ko sanga waktuji jeego e feccere, ɗum noon ko derby de Nord Espagne on waktu tan, Sebije jaɓɓoto Eibar, si on waktu yawti uddata ñalngu aseɗo ha laaɓa, ko hakkunde Atletico de Madrid, kamen tigui jaɓɓoto Real Betis Balompied sanga waktuji jeenayi toon to dingral ngal Wanda Metropolitano, siftinde noon ceerno Omar kippu mo Rossi Blanco, ko immiɓe toon to Ligue des Champions ɓe poola polgu musɗo, caggal kam nde ɓe poolano toon logginayi toon to Alliance Arena
gido pular ko dum woni ko buri tentu ko musiddo mon Amadou Ba mo weltare bibbe fulbe andu dine ma Amadou Ba di hodere pular mo weltare bibbe fulbe andu dine ma ton to leydi Espagne heddoden gal don potital taw ko potital classico la Ligue Santander mo leydi Espagne kiki jango hakunde FC Barcelona Real Madrid ma kay on don wite Sergio Ramos wa kay taw trede gal don potital tiagal kay der Rai Sport mo leydi Italy holliti kay ma Sergio Ramos tawtore e ngal ɗon potital kiki jango ton to leydi Espagne ton to leydi Espagne non heddo den ma en halkay ko fati la Ligue 2 mbo leydi Espagne taw ko ñalngu jeeɗo ɓiji ɗen ɗon potite kiki hanki ɗe jokkino yuɓine ton to leydi Espagne hakkunde kay Palma de Mallorca on fami kay ko Royal mbo Mallorca kañum tigi jaɓɓina Albacete ngal ɗon potital non ko ndiga e ndiga Royal Oviedo kañum tigi jaɓɓina Royal Vallecano ngal ɗon potital ne kay ko ndiga e ndiga kiki hanki no uɗna ñalngu jeeɗo ɓiji ha laaɓi kay ton to la Ligue 2 mbo leydi Espagne ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Malaga kañum tigi jaɓɓina Real Sporting ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Malaga kañum tigi foli kay Real Sporting baliyel gotel wondude ndiga sen yimima ton to leydi Espagne ha laaɓi ene mbirɗe ne garde ndi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko ton to Bundesliga mbo leydi Allemand haalen kay ko fati ñalngu joyɓiji koye kiikiɗe hannde sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capanɗe tati wonande eruji Europe ɗum noon hawra ton to Afrique bang hirnange sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capanɗe tati Stuttgart kañum tigi jaɓoto FC Cologne ɗen ɗon poti noon maɗe jokku kay ton to leydi Allemand e kiikiɗe janngono ma ɗen ɗon potite kay ɗe jokku ton to Bundesliga mbo leydi Allemand sanga wattuji sappo e joyi fawɗi hojomaji capanɗe tati wonande eruji Europe ɗum noon hawra ton to Afrique bang hirnange sanga wattuji sappo e tati fawɗi hojomaji capan tati e kiki jangono ko Bayern Dominique kañum tigi jaɓata Inter mbo Francfort kon wattata moyen 05 jaɓata Borussia M Gladbach RB Leipzig kañum tigi jaɓata Hertha mbo Berlin ɓen ɗon wiyeteɓe Union Berlin kañum tigi jaɓata Fribourg tan to leydi Allemand ton to leydi Allemand noon kiki jango uddat en ɗon pottiti sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capanɗe tati wonande kay eruji Europe ɗum noon hawra ton to Afrique bang hirnage sanga wattuji sappo e jeegom fawɗi hojomaji capanɗe tati ko Borussia Dortmund kañum tigi jaɓɓoto Salka 04 taw noon ko Salka mbo Salif Sané sen imima ton to Bundesliga mbo leydi Allemand mbirɗe ne garde ndi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko ton to leydi France haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France ñalngu jeetaɓijo koye kiikiɗe hannde udditata sanga wattuji nogas e goɗi fawana e hojom hakkunde kay de Rennes mbo Mbaye Niang kañum tigi jaɓoto Angers ton to leydi France ton to Ligue 1 mbo leydi France noon maɗen ɗon potide kay ɗe jokku yuɓinede kiikiɗe janngo sanga wattuji sappo e jeeɗiɗi ɗi fawana e hojom wonande kay e ruji Europe ko hakkunde kay Lorient kañum tigi jaɓoto Olympique mbo Marseille so yeyi noon ha wattuji nogas e goho yoni ton to leydi France e kiiki janngo udat ɗen ɗon potide kay ko hakkunde kay PSG kañum tigi huccodirta e ɓen ɗon wiyeteɓe Dijon ton to leydi France sen imima ton to leydi France ene mbirɗe ne gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko ton to leydi Portugal haalen kay ko fate Premier League mbo leydi Portugal taw noon koye ñalngu joyɓi ɗen ɗon potitne kay koye kiikiɗe hannde ɗe fuɗɗite yuɓine ton to leydi Portugal ɗen ɗon poti noon koye kiikiɗe hannde ɗe fuɗɗite yuɓine ton to leydi Portugal taw koye ñalngu joyɓijo hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sociedad Tonderland kañum tigi huccodirta e ɓen ɗon wiyeteɓe Porte Monnaie sanga wattuji nogas e goho fawɗi hojomaji capanɗe tati wonande eruji Europe ɗum noon kiikiɗe janngo ma ɗen ɗon potite jokku ton to Premier League mbo leydi Angleterre walla kay wiyen ton to Premier League mbo leydi Portugal kono noon ma en artoy e ɗen ɗon potite jogorɗe kay jokkude kiikiɗe janngo ton to leydi Portugal sen imima ton to leydi Portugal ene mbirɗe ne gardidi kabaruji men coftal balli taw ɗemgal pular faɗen ko ton to dowlaji Afrique yihen ha ton to leydi Mauritanie haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi Mauritanie ñalngu nogas e joyɓijo ɗen ɗon potiti noon ɗe jokkino yuɓinede kiikiɗe hankki ton to leydi Mauritanie ñalngu nogas e joyɓijo noon e kiikiɗe hankki kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC Kaede kañum tigi wanno kay jillu muɗum ton to leydi Mauritanie taw noon ɓe illoyino kay ko on ɗon équipe yiteɗe Diahe kono noon ngal ɗon potal kay ko FC Kaede kañum tigi foli kay Diahe ha e dingrel mum baluji nayyi wondude ndiga FC Sahel kañum tigi jaɓino garde national ngal ɗon potal noon ko gotel e gotel woni ko ngal gaynire kiikiɗe hannde maɗen ɗon potiti jokku kay ton to leydi Mauritanie taw noon koye ñalngu nogas e joyoɓijo ton to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie sanga kay wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe ɗum noon hawra ton to Afrique bange hirnange sanga wattuji sappo e jeeɗiɗi ɗi fawana e hojom hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Medina kañum tigi jaɓata kay FC mbo Tabarak Zaini so yeyi noon ha wattuji nogas e goho fawi hojomaji capanɗe nayyi wonande eruji Europe ɗum noon hawra ton to Afrique bange hirnange sanga wattuji sappo e jeenayyi fawdi hojomaji capanɗe nayyi ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Nouadhibou kañum tigi jaɓata kay Aïss Concorde ton to leydi Mauritanie
sen ni mi tonto leydi Mauritanie en birren ngarrindi kaburuji me coftal balita ko dem gal pular tonto do laj afrique de den yen ha tonto leydi egypte halen kay ko faté ligue des champions africains den don poti non demi final taw ko duttal mudum koy kiki de hande gal don poti tangal yubinte sanga kay wattuji noga se goodi fawana hojom wonande kay e ruji europe hakkunde kay ben don wietebe kay al alimbo leydi egypte kanyum tigi jabuto kay vidad mbo casablanca on fami kay ko vidad mbo leydi maroc gal don potal non koy duttal tiagal kay jahangal wonon kay ko tonto leydi maroc taw non ko ben don tebe vidad kanyum tigi jabina kay al ali kon non galdon potal na kay ko al ali kanyum tigi folna kay vidad mbo casablanca ha e dingiral mun baluji didi wondude ndiga kiki dan non sanga watu no gase go di fawana e hojom wonande e roji europe dum non hawraton to afrique bangi hirnange sanga watuji sappo e jenay di fawana e hojom ko hande tigi woni dutangal tonto leydi egypte taw non galdon potal gal yubinte kay ko tonto stade cairo stade jumbo leydi egypte